بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Banndiraaɓe, en njetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jom baawɗe, Allah jom kattanɗe, Allah moƴƴo o, Allah muñoowo o, Allah jaafotooɗo o, Allah jurmoɗooɗo o. En njettii mo kanko haande e yetteede. Kanko woni koddirɗo hannde yen njooɗo e ndeeɗo jonnde, e nduɗo lewru barkinndu. Eɗen kaala ɓure muɗum, woni ɓure moƴƴere e lewru he. Neɗɗo fof so tawi waɗi moƴƴere, Allah ene yoɓ ma. Alaa ko haali so tawi mbaɗɗa moƴƴere ko e nder nduɗo lewru barkinndu. Yo Allah juul e oɗo annabi men, sababu moƴƴo men, kolluɗo en lislaam, kolluɗo en Allah. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Yo Allah juul e makko, kanko woni Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, juula e makko, kanko e koreeji makko, kanko e sahaabaaɓe makko, o hisna mo e hisnugol ko alaa kaaddi. Maccuɓe Allah, ngannden Allah subhanahu wa ta'ala, omo haali e deftere makko he, deftere teddunde, deftere nde fenaande alaa e mum few. Ɗum woni, o wii, "Wa ahsinu, inna Allaha yuhibbul muhsinin." Allahu akbar. Moƴƴine. O wii, "Wa ahsinu, moƴƴine. Inna Allaha, Allah subhanahu wa ta'ala, yuhibbul muhsinin." Kanko omo yiɗi moƴƴinooɓe. Wadde so tawi tan a yiɗi gilli Allah, anndu Allah kanko o yittuma ko holton saanga nde moƴƴinɗa. So tawi tan aɗa moƴƴina, hay sinno hay gooto anndaama e tagoore he, anndu Allah subhanahu wa ta'ala kanko mo annduma, kadi omo yiɗma e ndin mbaadi. Ɗum woni banndam, anndu Allah subhanahu wa ta'ala kanko ko wiyte moƴƴere ko fof kanko mo yondini. Moƴƴere yettotaako mo kanko. So tawi a waɗani tagoore Allah nde moƴƴere, woni elli a waɗanimo moƴƴere, omo welto hen. Hay joom suudu ma, beltina ɗum e nduɗo lewru. Gollowo ma, beltina ɗum e nduɗo lewru. Koddiɗo ma, beltina ɗum e nduɗo lewru. Aɗa andi ɗum ɗon yettotaako Allah. Kono noon moƴƴere nde, jikku o ene wela Allah, Allah ene wonda e ma e ɗum ɗon. Ɗum noon, so tawi a waɗi moƴƴere nde e nder koorka he, Allah dublan ma ɗum. Ɗum woni wata yaw, kala moƴƴere nde mbatta, wata yaw. No famɗiri fof, wata yaw. An mo wawa o. Amma an bawɗo o, yaw moƴƴere nde mbatta fof, ɓeydu, ɓeydu. So tawi misal, an ko 1000 dokkata miskino Allah, tawa aɗa wawi hokkude mo million, yaw 1000 nde. Yaa to million to, yaa to million ngaji to. So tawi an mbawɗa ñande fof ko safrude neɗɗo ordonnance 1000, aɗa wawi safrude neɗɗo goɗɗo ko fati million ngaji, Allah no hokkuma bawɗe muɗum, faa to dow to. Ɗum noon moƴƴere fof, tinno, huccin ɗum e jiyaɓe Allah he Allah yiɗma. Ɗum woni Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Inna Allaha, Allah, yuhibbu, omo yiɗi, al muhsinina, moƴƴinoɓe." Ɗum noon so tawi a woni moƴƴo tan, andu Allah omo wondi e ma. Ɗum woni, Annabi sallallahu alayhi wa sallama, e nduɗo lewru koorka ene ari. Abdullah ibn Abbas, ana Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Oɗo sahaba mawɗo, biyeteɗo Abdullah ɓi Abbas, sahabaɓe mawɓe, yo Allah wele ɓe. O wi wonde, "Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." O wi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wonino ajwada nnas, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril, wa kana yalqahu fi kulli laylatin min Ramadan fayudarisuhu al-Qur'an. Fala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ajwada bil khayri min ar-rihi al-mursala. Allahu akbar. Hetto ka ɗo haala, ka ɗo haala barkinka. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, oɗo sahaba mawɗo, o wi bam makko, maana o wi Abdullah ibn Abbas, noon o wiyete, o wi Annabi sallallahu alayhi wa sallama wi, holko o wi? O wi mo wonde Annabi sallallahu alayhi wa sallama, kanko ɓuri moƴƴude yimɓe pop, kanko ɓuri wawde hokkude. Annabi sallallahu alayhi wa sallama, kanko ɓuri wawde hokkude kala neɗɗo fof. Wona sikki fof ala, ɗum woni Allah wimo, "Wa innaka la ala khuluqin azim." O wi an Muhammad sallallahu alayka ya habiballah, ya khayra khalqillah. O wi an aɗa e jikkuji ɓurɗi moƴƴude, mawɗi, ɗin jikkuji jikkiɗa. Ɗum ɗo woni an bandam, o woni annabi ma. O annabi woni mo jiɗɗa. Annabi o holno wano sa'a so korka yettima. Hetto ka ɗo haala. Abdullah ibnu Abbas o wi, Annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓuri moƴƴude kala yimɓe, kanko ɓuri wonde kareysire kala yimɓe, kala sa'a, kala sa'a. O wi khasatan e hertogol, so woni nder lewru korka. Lewru korka kay kala ko abada o ñaagaka hunde so wona o hokki. O anda ko wiyete la nder lewru korka. Ala, mi ala, mi wawa, ala. Kala ko nokku, hay so ko wutte makko ñaagiɗama, o hokkete wutte o, sallallahu alayhi wa sallam. O wi, o ɓuri moƴƴude fof e sa'a kadi ko sa'a nder korka. O wi sa'a nde, o wi mo hawratno e Jibril, alayhi wa ala nabiyyina salam wa ala anbiya jami'an. O wi Jibril sa'a nde hawrata e makko, ene jippo e makko nder lewru korka. Ɓe janga Qur'ana. Annabi sallallahu alayhi wa sallam janga Qur'ana. Jibril ene hetto. O wi on sa'a, no wondiri Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, no wondiri e Allah, on sa'a Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Fala Rasulullah, la o muwadda'atun lil qasam." O wi Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓuri moƴƴude, ɓuri wawde hokkude on sa'a kala moƴƴere. Omo ɓuri wawde hokkude hay e hendu, woppitano ene saro, ene yaha yimɓe fof, ene naata yimɓe fof, ene ɓuɓna ɓalli yimɓe fof. O wi kon Annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓuri wawde hokkude hay hendu ndu. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ɓen gandi kam hendu ko foori fof, yettata ko ɓernde. Kono Annabi sallam dokkal mun, o hokkuma maddiyan, o hokkuma ma'nawiyan. O duwonoma, o duwonta ko woni Allah nde. Ayi, mawɗo moƴƴo fof ko ni hani waade. Sa ani duwawu jabtende, duwawu ne jabetende, huccu e Allah, tagore makko nde yo fewnu ɗum. Ɗum ɗo fof koye moƴƴere jeeya. Annabi hokkan o gayna, o neha, o gayna, o nodda yimɓe ɓe fewde e laawol Allah. Ko ni Annabi sallallahu alayhi wa sallam wano. Wona tan o heɓi, o fandini, o wonlaka goɗɗo. Ala. Kanko so tawi o heɓi, o heɓi, o daroto, o daro, yimɓe fof yo keɓ. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ko ni o wano. Ɗum noon so tawi bannama andi ko ni wano. Kanko Annabi sallallahu alayhi wa sallam aɗa andi kadi kanko, o haaldata mere mere. O wonino, kanko woni as-sadiqul masduq, kanko woni gonɗuɗo, gonɗinaɗo. Gonɗuɗo, gonɗinaɗo. Kanko woni mo haaldata belaɗe makko. Ala o ñamata laccira, o haara tan o wiya kaza, kaza, kaza. Ala kanko wona no wano. Kanko ko abada o haalta konngol ko immori to Allah so wona Allah haalnimo. Ɗum woni ko ma Jibril jippo e makko haalnamo. O haalni en qaida, dosngal. O haalni en haala, walla no paamirta moƴƴere tufnde e moƴƴere. So tawi nden moƴƴere sa waɗi ɗum ko qaida mawɗo, ko ñaawore mawnde e l'islam o haalni en, ɗum woni al ihsan. O haali toon e hadis, hadis o enen fof eɗen ñaaga kettore ɗum noppi men, golliren ɗum ɓerɗe men. Ayi waaju no ko weli ko fof wata natte tan nduɗo nofuru yalta. Ala. Tinno yo naate ɓernde he gollira. Nde woni aan mbatteɗa e holɓen, ulaika alladhina hadahumullah. Ɓe woni ɓe Allah fewni. Wa ulaika hum ulul albab. Ɓe woni joom haqqillaji. Joom haqqille ko hollum? Sa nani haala ceerno haalnima haala, ko haala Allah. Haala ka ko ene nafma, ene nafa julɗo, ene nafa ma aduna e lahara, gollira kan haala. Ɗum woni maale moƴƴe e ma. Kono mi wawa ɗum, mi moƴƴinta ɗum, ɗum wona maale moƴƴe de. So tawi ke ko moƴƴere, so ko moƴƴere kay, mbiya, "Aha, hay sinno mi wawa, mam etto." Ha, mbiya, "Sami'na wa ata'na." Ɓaade ko annabi haali, ko Allah haali. Subhanahu wa ta'ala. O wi, kan haala woni, o wi, "Man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya." Hollum, "Naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah." Kala on njoolɗinɗo huunde ene tiɗno e bannde juulɗo, foti ko gorko heen, foti ko debbo heen, foti ko suka heen, foti ko mawɗo heen. Aan omo caɗeele, caɗeele ɗe ngona sababu aɗa yoolɗina ɗum, aɗa newna ɗum, aɗa holla heen laawol moƴƴol, aɗa adda heen laawol newngol haa omo iwa e ɗeen caɗeele. O wi ko foti ko maanaam caɗeele, hay so ko gootel tan e caɗeele njoolɗinɗa. Misal, haaju makko ene ndiyam, newnanɗa mo ndiyam. Hay so ko ndiyam njarteɗam, ɗum omo ɗomɗi, mbaɗɗa feere haa o yari ndiyam, o ɗomɗiti e batte ma aan. Walla ko keyɗuɗo, ñamminɗa mo hay sinno ko longere wootere. Walla o alaa ɗo hoɗi, ngonɗa sababu kolluɗa mo e nokku, ngittuɗa mo e luwanse. Hay sinno ko o alhaali gooto. Annabi wi, ka annene ma Allah yolɗin caɗeele ma janngo laahara. E bannda, holko ɓuri ɗum ɗo? Sa aan ngonɗa e caɗeele, aljanna nani, jiyaaɓe Allah nani, annabaaɓe nani, nulaaɓe nani ndari, eɓe naanni aljanna. Yimɓe jeynge jahannama nani, Fir'awna nani, seyɗaana nani, bonɓe nani, ɓe ne naanni jeynge jahannama. Ɓe ko aljanna payi, ɓe ko jahannama payi. On sa'a aan aɗa foti nanngere naanɗa jeynge, kono noon batte aan a newnani, a hokki, a ɗomɗitini, a ñammini, a holtini, a honni, a jokki enɗam sabu Allah. Ndeen wootere, ndeen moƴƴere wootere Allah ya naanni mo to annabaaɓe ngonto, to moƴƴuɓe ngonto, to jiyaaɓe Allah ngonto. Ngonta, mbattaɗa hol ɓen? Yimɓe aljanna, mbattata moƴƴere wootere. Ɗum noon banndam tiinno, tiinno wota seyɗaane hoomte, wota seyɗaane funte de. Gollir ko Allah haalnu ma ko. Gollu ko yimɓe moƴƴuɓe ngollata ko, wata gollu ko yimɓe bonɓe ngollata ko. Ɗum noon wata won bakhil, wata won ɗawowo, aɗa ɗawa, aɗa ɗawa, haa aɗa ɗawa hoore ma ga moƴƴere. Ko holɗum ɓuri welde haa foti ndaroɗoɗa ɗo annabaaɓe sallallahu alayhi salatu wasalam ɗo ndaroto aan aɗa wondi e ɓeen, holko ɓuri ɗum welde? Ɗum noon tiinnen, mbaɗen ko moƴƴi. Poosuuji ɗi, njaltinen ko woni heen sabu Allah, ndokken fii Allah. Newni Allah enen ne, janngo laahara, o mooɓa en, o naanna en e yimɓe moƴƴuɓe. Yo Allah wattu en e moƴƴuɓe. Yo Allah newnan en ya rabbal alamina. O wi, "Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allah, yassara Allah." Ɗum noon ko Allah. O wi kala on mo newni e juulɗo habaru muɗum. Misal, neɗɗo aɗa rewa ɗum ni. Aɗa anndi o fii dow, o fii les, o ronki yoɓde. Aan ngara mbiya kaari, enen délai o ko nduɗo lewru wonno. Kono mi yaafiima sabu Allah fii nduɗo lewru koorka. Mi yaafiima sabu Allah. A newnanii mo. A ittii mo e caɗeele. A janngo laahara annani. Sinno so tawi won ko mbaɗɗa toon, sikke alaa, aɗa waɗa faa heewa. Aɗa waɗa toon haa heewa ko welta Allah. Annani batte ɗum ɗon ko mbaɗanɗa moƴƴere juulɗo hono maa ko e nduɗo lewru, Allah kañum ne laahara wii ma, omo waawi ma kanko no o yaafimaama bonanndeeji ma ɗi, ya watte e malaaɓe, ya naata aljanna. Watta ɗum ko ɗum golle moƴƴe, golle moƴƴe. Watta ɗum ko ɗum ko waawde hoore muɗum. Watta ɗum ko ɗum ko hokkude, wallude. Aan mbiya o hokkata hooram, hooram tan. Aan fof so a reenaaki ma jawdi ma ni, a mooɓoto heen, a nanngan jawdi ni, a wi a yaltinta, a hokkata, haa kasanke ara, naanɗa e kasanke ma, e kaɓɓeɗa haa ɓiica, mbeddoyɗa e nder genaale. Taw jawdi ma ni aɗa oppi million uji ɗi toon, nayi ma ene toon, jawɗeele ma ene toon, taw a nafkaani heen, a jokkaani enɗam ma, alaa ko woodan ma so wonaa bojji, taw bojji ɗi nafata janngo laahara. Ɗum noon tiinnen, mbaɗen ko moƴƴi, waasa eɗen njala, eɗen mbelto, sa'a nde kawreten e malakul mawtu. Watta ɗum de ko golle moƴƴe, golle moƴƴe. Ɗum noon yo Allah hokku en gollude golle moƴƴe. Ɗum woni o wi, Annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi, on newnanɗo juulɗo aduna he, fi dunya, man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Allahu akbar. Aan so tawi a newnani juulɗo alhaali muɗum e kabaaru caɗeele, mbaɗanɗaa mo newyi e alhaali, no alhaaliiji ɗi ngoori fof, so ko ordonnance, so ko kabaaru dewgal, ko waawi wonde fof, newnuɗaa haa newi sabu Allah. Wonaa sabu yo yiye nani, wonaa sabu yo yiye, ko sabu Allah subhanahu wa ta'ala mbaɗirɗaa. Allah ne kañum ni o newnan ma aduna, o newnan ma laahara. Eey, o newnan ma aduna gaayi habaruuji ma, o newnan ma laahara. Batta tan hollum moƴƴere wootere nde newnanɗaa juulɗo bannde. Ɗum noon tiinnen, kuccen e moƴƴereeji ɗi, haasatan e nduɗo lewru koorka. Gasaani, o wi, "Wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhira." O wi, on cuurɗo juulɗo, a suuri juulɗo, a suuri mo. A yii galle makko alaa, fay ko ñaami o alaa. A suuri mo, a hokki mo ñaamde, a hokki mo ñaamde, a nawani mo nguura faa heewi o ñaami. Walla a yii e makko ayiba, ayiba o, so tawi ɗum yiyaama e makko, so tawi anndaama kanko watta ɗum, o ayban, o hoyan aduna e aakhara. Aan ngonɗaa sababu ayiba o, a yii ɗum e makko, kono cuurɗaa mo bal, nodduɗaa mo bannge, mattuɗaa mo laawol kaari. Ɗum ɗo de welta Allah, min de mi yiima. Sa haalani min, mi haaltata. Allah noon yiima. Suuru hoore ma. Suuru hoore ma. Suuru hoore ma. Eyi, sahabaɓe ko ni ngoni, ni ngandiri diine o. Ñande gotol, sahaba goto, korɗo makko zini. O nawi ɗum to Seydina, sahaba goto on sa kañum woni laamɗo. Seydina Omar. Eyi. Seydina Omar wi, "Nawmo suuru mo." Eyi, nawmo suuru mo. Eyi, wata wirtum. Eyi. Kanko tan andi on zini. Kono Seydina Omar wi, o wi Seydina Omar yo waɗ mo haddu, wi ala. Seydina Omar wi mo, "Nawmo suuru mo." Eyi. Ko ni woni diine. Diine ko suurondiral, ala fof mo njiiɗa, ala ayiba. Kala mo njiiɗa, aan aɗa waɗi ayiba, min miɗa waɗi ayiba. Kanko mo waɗi ayiba, kamɓe ɓe mbaɗi ayibaji. Mo enen fof eɗen mbaɗi ayibaji. Kono noon, so tawi aan a suuri, a yi ayiba neɗɗo, a suuri, a wayi no a yiyani ni, Allah ne kañum suurma e bonandeji ma, elle o yiyani janngo lahara o yaafo ma. Sa suurdimo banngal ko foti ñaamde o ala, ko ñaami o taw hoyde hakkunde bandiraɓe makko, walla ko holti, walla ko ɗo leli. Andu annene e janngo lahara, sa an e a ala comci, sa an e ala ɗo koɗɗa, o nanno ma e nder aljanna makko o suurma. Tawa aɗa waɗi bonandeji ha heewi koy, kono batte moƴƴere wotere nde mbaɗanɗa julɗo, bande, ko mbaɗanɗa enɗam ma, ko mbaɗanɗa e neɗɗankagal, Allah suurma nanno ma e nder aljanna. Ɗum noon enen fof eɗen jiɗi suurede, yo Allah suur en, yo Allah wurtu en e moƴƴude, wurta en e suurde bandiraɓe men ya rabbal alamin. Ɗum woni, o wi so tawi a suurimo aduna, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, sa suuri bande aduna, sa suuri neɗɗo aduna, o suurma aduna e lahara. Wona tan julɗo tan de, kala neɗɗo, sa suuri ɗum sabu Allah, ma Allah suure janngo lahara. Hey. Gasani, o wi, "Wallahu Allah, fi awni l abdi," Allah ene wallude maccuɗo o. Andu Allah ene walluma an, an kaldanmi, an kettiɗo kaɗo haala, aɗa golla ɗeɗo golle, andu Allah ene wondi e ma, omo walluma. So Allah wallima, hol bawɗo tampinde mo? "In yansurkumullah fala ghaliba lakum. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum." O wi so tawi on, so Allah walli on, hay goto wawa folde on. So tawi on balli Allah, so balli Allah, ƴeew haalam kadi. So tawi en balli Allah, wallude Allah woni holɗum? Balla ta hoore makko nde, balla diine makko. So tawi a waɗi ɗum ɗo, Allah walluma, o tabitina koyɗe ma nde e moƴƴere. Eyi, ɗum noon, andu Allah o, omo e wallude maccuɗo. Maccuɗo holi on? "Ma kana al abdu fi awni akhi." En tant que maccuɗo o, omo walla bandiko, omo walla musidɗo makko. Allahu akbar. Ka ɗum ɗo ko haala mawka. En tant que aɗa walla galle ma, aɗa walla hoddiɓe ma, aɗa walla musidɓe ma, aɗa walla leydi ma, aɗa walla yimɓe pop, sabu Allah, sabu Allah de, wona batte yonani. Andu Allah kañum ene walluma. Ayan ɗum woni, yummen Khadija radiyallahu anha wa an jami'i ummahatil mu'minin. O wi, sa'ande qissa makko kanko ni Annabi sallallahu alayhi wa sallam ari e makko yi Jibril, o huli. Holko yummen Khadija jaabi mo? Debbo moƴƴo, joom haqqilante, debbo mo hawjani. O wi, "Wallahi, miɗo woniri, mi woniri Allah. Jikkuji nani, nayi ene e ma. Allah an abada yoppittama abadan. Allah hoynatama. Seyɗane arani e ma, a hangatake." Ene hen o wi holɗum? O wi Annabi sallallahu alayhi wa sallama ene walla basɗo. Ay, omo walla basɗo. Omo hottina koɗo, omo walla basɗo. Omo oppa haajuji makko, omo yaha haajuji heddiɓe. Bon, ɗum ɗo woni Annabi ma. Wadde en gandi moƴƴere fof, hay sinno heɓani moƴƴo, ene jikkana moƴƴo. Ay, wonno Annabi sallallahu alaihi wasallam ko moƴƴo o wonno, ko moƴƴo o wonno. Ɗum woni yummen Khadija haalnimo, wi wonde kanko moƴƴere tan o heɓata, heɓata fof ko boni. Ay. Ɗum ɗo ko darsu ɗiɗi keɓɗen ɗo. Darsu garano o, yummen Khadija ko debbo moƴƴo. Sinno ko debbo mo ala haqqille, kanko ko ñamde tan woƴƴi mo e lelle makko, ɗaccan hakke, oɗo ɗiɗo miijoji o arta e makko. Wadde firti debbo, kala no jiiɗa gorko mawɗo dariɗo moƴƴo, ko debbo moƴƴo goto mawɗo woni caggal makko. Wara'a kulli rajulin azimin imra'atin azima. Kala no jiiɗa gorko mawɗo lalaniɗo, yimɓe fof kettoto, yimɓe fof ene ɗofti, yimɓe fof ene yaɓan ɗum, andu ko debbo mawɗo woni caggal makko, on woni e gerde mo, on wallata mo. Kanko goto wawana. Ay, yummen Khadija, kanko ko joom haqqille o wonno, o wonino sanad, o wonno Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wadde debbo fof ɗum ɗo darta e muɗum, yo won joom haqqille, gollira haqqille muɗum, wawa leltinde Joom haqqille, maana joom galle mum, so tawi geɗe mum tiiɗi, geɗe mum jiɓɓima, kanko yo won lekki. Ko gorko o ene ara, ene sora les makko, haqqille mum ene yeeda, o leltina haqqille muɗum. Eyyo. Ɗum noon yo Allah faabo en, fammina en ɗum, ya rabbal alamin. Ɗum noon so tawi en paami ɗum ɗo, so en paami wonde e Annabi sallallahu alayhi wa sallama, kanko ko ni o woruno e alhaali makko. Haɓranoma, kanko Annabi sallallahu alayhi wa sallama o wi, haɓri hadis o ko Zayd ibn Khalid al-Juhani, radiyallahu anhu. O wi, qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah juul e makko, yo Allah ɓeyde moƴƴere makko. Sa juuli e makko gotol, Allah e malaikaji mum njuula e ma laabi 10. Laabi 10. Omo sowa, omo sowa, on ɓeyda no welira. Kono 10 ɗi kam a heɓan ɗum. Ɗum tinnen juulen Annabi sallallahu alayhi wa sallama. O wi, Annabi sallallahu alayhi wa sallama, o wi, "Man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay'a." Allahu akbar. Oɗo sahaba Zayd ibn Khalid, o wi, Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi, kala on kumtuɗo kumtaare, o humti, maana o taƴni korɗo, korka muɗum e moƴƴere makko. Foti ko longere wotere, walla ko ndiyam ko ƴande wotande. Ha? O woni sababu ɗum yetti e goddol korɗo o sabu makko. Abbere mum, ndiyam mum, fof. O wi, Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi, kanko korɗo o, ko o tampi e korka ɗom ka ko yi e caɗele, e baraji ko anni heɓde ko. Kanko hokkete ha timma. Kono ayi so tawi sen kodiri ko milliard o heɓata, milliard moƴƴere o heɓata. Kanko ne, kanko kumtinɗo korɗo o, kanko ne o heɓan hono milliard on. O heɓan hono on milliard. Milliard o to ustataake hay hunde. Kanko korɗo milliard mum, on hokkete ha timma. Kono noon taƴuɗo mo o gonɗo sababu kadi ha o taƴi o, o wi, maana o humtiri korka makko ko longere on, koye bawɗe on, koye jungo on, koye moƴƴere on, kanko ne o hokkete milliard goɗɗo. Ɗum woni o wi hay goto hen moƴƴere mum ustataake. Ɗum ɗo fof hollata en ko wonde neɗɗo o yo tinno e wadde moƴƴere. Wallahi wata yaw moƴƴere ma bandam. Moƴƴere wotere ene wawi an nden moƴƴere nde jiiɗa de wonta sababu nannuma nder aljanna. Njuulu ene moƴƴi. Jakka ene moƴƴi. Geɗe Allah fof ene moƴƴi. Kono andu kadi moƴƴereji kadi ɗi mbatta ɗi. Moƴƴereji ɗi mbatta ɗi. Seraji satuji. Aɗa yawa. Kono ɗum wona sababu nannuma ha nder aljanna. Ha nder aljanna. Hokka jungo ma jungo Annabi sallallahu alaihi wasallam ha nder aljanna. Watta ɗum ko honɗum? Ko dokkowo. Allah yiɗa bakhil. Bakhil wona jikkuji moƴƴi jeeya. Won dokko wawa hoore ma. Ɗum woni Annabi sallallahu, Allah ne haali, o wi wonde, "Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." On dandaɗo ɗaɓe fittano mum. Ana fittano hay sa wi aɗa hokka hunde. Ala, mon tan miskino. Ala, miskino ɓe ne keewi. Ala, a hokki hanki. Ala, ɓeɗo ne keewi ɓe gollata. Wata wonde. Aboubacry en mbiyan noon. Seydina Ousmane en mbiyan noon. Wadde ɓe dokki, ɓe dokki ha Seydina Ousmane radiyallahu anhu. Ha o Annabi wimo wonde, "Ma adarra Ousmana ma fa'ala ba'da hadha al-yawm." Allahu akbar. O wi a bara lorrota Seydina Ousmane. Caggal kala ko wawi wadde hande oɗo ñalawma, kala ko wawi wadde caggal muɗum. Allah, a bara Allah jaggirtama. Holɗum o waɗi? Usra, sa'atul usra. O, maana o hebli 1000 ngeloba no pamirta. E dimle muɗum, ko woni e dow muɗum, ɗum fof hokki. O wi Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yo wanda, yo naftiro e ko nartata ko, yo waɗ no hande waɗirede ni. Hokki mo fof fi sabilillah. Seydina Ousmane, o woni Seydina Ousmane. Yo. Kono mofta kalis ma ha tiiɗa. Yaltata, mbiya ya heɓ ko ɓeɗo keɓi ko abadan. Abadan. Sa yiɗi hunde, a waɗano ko dartata ko mbaɗa ɗum. Ha. So tawi a yiɗi hunde tan kay, a dartan hunde no heɓirte. Allah subhanahu wa ta'ala wi ko neɗɗo yo woni julɗo gonga holɗum, julɗo woni dokkowo jawdi mum e hoore mum. On woni julɗo. Julɗo woni dokkowo hoore mum e jawɗele mum. A yani. Aljanna o, o heɓata ko mere mere de. "Ala inna sil'atallahi ghaliya. Ala inna sil'atallahi aljanna." O wi, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Marsanisi Allah o ene foori, ene tiiɗi." Marsanisi o ene tiiɗi. Elle sa tawi a haalnama wonde oɗo avion, omo tiiɗi hono makko, ko ɓeɗo leydi mum tan fewnata. Aɗa andi so tawi a yiɗi heɓde on avion, a yaltinan kalis ha heewa dokka, mbaɗa e dow tabal walla mbaɗa e banque. Nde keɓɗa, keɓa on avion. Hay ɗum sa heeɓi chance. Saka noon marchandise Allah. Annabi wi marchandise Allah subhanahu wa ta'ala ghaliya, ene foori. Ghaliya, ene foori. Kono o wi, "Man adlaja walaja." Kala on kuudiɗo, a fini law, aɗa ɗarta aljanna. Hade ma maayde, a tinnima, a hokki hoore ma, a hokki jawɗele ma. Fi sabilillah, so Allah jaɓi a heɓan aljanna o. Aljanna o ko hono ma en tagana. Ko an maɗo moƴƴere o. An mo wona bakhil o. Aljanna ko an fawnana. Ɗum woni, seyɗane omo haalda e annabi gooto. O wi, kanko ɓuri yidde ko keefeero, maana juulɗo, bakhilu, on ɓuri yidde e keefeero dokko. Annabi wi mon ko waɗi, ko saabi, o ko juulɗo, o jaɓi Allah ko goonga. O, hay so hokkata kam kono omo jaɓi Allah kay, o ɗon jaɓani Allah kono no hokka. O wi, aha. O wi bakhilu o, seerata bakhilu o. Omo ɗawa yimɓe, omo ɗawa ha, omo ɗawa haqqe Allah. Hay so wiyama yo hokku jakka o hokkata, fa o yalta e l'islam, fa o maaya, maayde bonde no famirta. Wonta keefeero, wonta munafiq. Amma noon keefeero o, keefeero o, dokkowo ko moƴƴi ko, seerata omo hokka moƴƴere, omo hokka moƴƴere, ha Allah yurmomo, o hawra moƴƴuɓe nduwonomo, Allah waɗa annoore ɓernde makko, o naata, o wona, o wonta juulɗo, o naata aljanna. Wadde en gandi hokkude, kala chance fof woni ko hokkude, kala bone fof ko wasi hokkude. Surtout ma an ka khalifa Allah e dow leydi he. Eyo. An ka khalifa Allah. Al aghniya wukalayi. Annabi, hadisul qudsi. Alluɓe ɓe, elle kamɓe ngon magasin ji Allah. Allah hokki ɓe jawdi ko ɓe nokku. Allah hokki ɓe jawdi ko ɓe nokku. Sa hokkata tan elle, an ko gonɗa ko e, ko mission mo mbaɗɗa e dow leydi o woni hokkude ya feccu magasin o nokka miskineɓe, elle ana salima wadde. Elle tan patron goto hebbina magasin ha heewa, hokkuma kile, kala garɗo fof hokku ɗum ko ha tujini ko an a hokkata no jawdi ndi a jeeya ɗum. Ɗum woni jakka waɗɗi e ma. O wadde so tawi a salima elle ka caliɗo hokkude ko a jeeya. Aɗa andi kam bonande kam ɓurta ɗon kay. Ɗum woni annabi sallallahu alaihi wasallam o wi, ñande fof nde fini fof, kala nde weeti, malaikaji ɗiɗi ene jippo. Malaika goto wiya, "Allahumma, Allahumma." Goto o wiya, "Meɗe ñaagima Allah, akhlif kullu, maana kullu man anfaqa khalafan." Kala dokkuɗo mbuuɗu sabu Allah, Allah. Meɗe ñaagima Allah, ya hokkuma ko ene lomto ko hokki ko. Mbuuɗu wonta buɗɗiɗi, wonta bu 10, wonta milliard, sabu a hokki sabu Allah. Malaika ko oto, on wiya, "Allah, meɗe ñaagima, Allahumma aadi kulla mumsikin talafa." No, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Allah hokku kala on nanguɗo kalis mun wi hokkata, nafkata fi sabilillah. Hokku mo, ya waɗe jawdi makko he perde. Ya waɗe jawdi makko he perde. Ya waɗe jawdi makko he perde. Ɗum woni an mo o hokkata, o hokkata o, sabu Allah o. So tawi ordonnance ma, hanno ko 1000 tan yontuma, batte a hokkata. Miskino goɗɗo ari e ma wi kañum ordonnance mum nani ala fof jikke so wona an caggal Allah. Mbiɗa an ala hay hunde. Allah wurta e ma ñabbuwel, wurta e ma docteur bonɗo, docteur o wima an a wawa safara ɗo so wona Tunis walla so wona Algérie, so wona nokku goɗɗo. Tawa noon, paracétamol ne ma safrude ñawo, batte bahilagal ma Allah wurta e ma ko wiyete tampere haade lahara yettade. So sinno aɗa hokkanno aspirine a yaran ɗum tan pofta. Mbiyani fof de, kono noon ɗum ɗo ko misal tan. Wona kala ñaaɗo Tunis safra tan wiya ko ɗum ceerno haali, ala ceerno haala, ceerno haalma ko ya faam. Kala ɗo potanɗa foftude, kala ɗo potanɗa hokkude mbuuɗu, batte tan a salima hokkude miskineɓe Allah ɗe. Allah, mbuuɗu ngu Allah watta ɗum million, a ittan fi forcé, ɓaɗa waɗani fi sabilillah, mbuuɗu ngu Allah itta e ma million tawa aɗa wela, aɗa metta. Ɗum watta ɗum holɗum ko wonde bahil. Ɗum noon bahilagal wona hunde moƴƴere. Tinnen gonan yimɓe waɗoɓe ko moƴƴi kala sa'a, khasatan sa'a nde annabi sallallahu alayhi wa sallam kadi ɓurno moƴƴude, ɗum woni korka. Ɗum woni korka, annabi sallallahu alayhi wa sallam kanko kala ko ari ko ndehi tan, ndehi, ndehi, ndehi. An a yi, aɗa yiɗi annabi sallallahu alayhi wa sallam, mbuɗu ma heɓata ko, gilli ma ene manki. Wallahi gilli ma ene manki. Neɗɗo kay, mo yiɗɗa o, no woodi fof, so tawi ɗon gowɗi e ma, ko noon ngorata. So wona a ronku, ɗum woni gilli goonga. Eyo, ɗum woni gilli goonga. Ɗum kadi diine o darto e muɗum. Diine waawaa yaade caggal mbuuɗu. Janngirɗe nayi, e docteur soji nayi, galleeji nani, koɗanɗe nani, laabi nani, ɗum ɗo fof ko ma jawdi yalta, leydi darne heen, misiddeeje darne heen, jamaaji darne heen, docteur soji darne heen. Watta ɗum ko mbuuɗu ngu. So mbuuɗu ngu yaltaani, diine waawaa yaarude yeeso. Mbatten haqqille no feewi enen hannde, surtout enen mbiyooɓe mbiimi, tiinnen, mballen diine Allah o. Mballiren ɗum no mbaawirɗen fof. Mballiren ɗum no mbaawirɗen fof. So wiyaama diine Allah, aan so tawii aan a oppi bannde juulɗo, o alaa hay ko o ñaami, ko diine goɗɗo kanko, ko diine goɗɗo ballal mum o fadi, est-ce que aan a walli l'islam? A wallaani l'islam. Bannde wuro mon alaa hay ɗo ndiyam, ko ɓe njari ɓe ngalaa. Kono so tawii ko woɓɓe, yimɓe woɓɓe ene diine muɗum, ko ɓe ngaranta ene ngasana ɓe forage uji. Aan a noddii ɓe on diine ne walla a noddaani ɓe? A noddii ɓe. Tawa aan ka joom jawdi. Tiinno walle bannde juulɗo haa satan wallu mo. So a wallii mo, a walli l'islam. Bannde o de, wonaa aɗa diwa de. So wiyaama ceerno wiya wallu, wiyani a wallu, yaa tan, kela misiddeeje aɗa ma alaa. Ballal ngal ko qualité ji, sifaaji, sifaaji, sifaaji. Hay jakka, Allah haali ɗum ko sifaaji jeetati. Yimɓe jeetato no kadi jakka. Honno moƴƴere kadi, ƴeew kadi ko sifaaji, sifaaji noonayaaji. Aan ɗo wonɗaa ɗon Allah nulma. So ka joom jawdi aɗa e leegal, leegal ngal ɗon Allah nulma. So ka joom jawdi aɗa e leydi, leydi ndi ɗo, ɗon Allah nulma. Tiinno no mbaawirɗaa. So a waɗi, wallahi a nimsataa. Maleyka o duwa mum abada samata e ma. Kala ko ndokkuɗaa ma Allah, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, fa huwa yukhlifuhu. Fi'lu mudari. Kala ko nokkuɗon fi sabilillahi, Allah kañum lomtinan ɗum, yukhlifu, fi'lu mudari. Maana o lomtinan, omo lomtina, omo lomtina, o gasata. Sona an sa tampi. Inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Allah wona bakhil. Allah magasin aji muɗum no heewi. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu. Kala ko jiiɗa, magasin aji mum ko dak dak mum woni to Allah subhanahu wa ta'ala. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kanko so wii huunde yo won tan, ɗon ɗon wonan. Ɗum noon so tawi a yiɗi wonde galo, a yiɗi udditaade, a yiɗi arsugu ma yaaja, si tinnude seeɗa mo jogiɗa o, feccide heen miskineeɓe Allah. Mi yani ya hokku fof. Allah wiyani noon. Allah wi ko walam yusrifu walam yuqtiru wa kana bayna dhalika qawama. So Allah hokkima huunde, wata hokku fof tan joɗɗa, wonta miskino. Ala feccu. No Allah wiri ni waɗir noon, wala tubazzir. Eey. Allah yiɗa neɗɗo tan ɓama jawdi mum fof tan, tan barjita tan wiya, ala, jowo kono yonma e koreji ma, jowo kono darnuma, waɗma juulɗo timmuɗo, joɗɗo mo ñaagotako. Aha. Ɗum noon, jawdi so Allah hokkima, ittu heen geɗal Allah, ittu heen geɗal ma an hoore ma, no nguurduɗa, no cuhriɗa. Ɗum noon, ɗum sariya yamiri. Ɗum noon, so tawi a waɗi ɗum tan, ɗum ɗo ko e sifaaji ɓe Allah sifi, wa ibadur rahman, alladhina yamshuna ala ardi hawna, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ɓaari ko e sifa moƴƴere gonɗen e haalde, mbiɗen Annabi sallallahu alayhi wa sallama, ɗum o haali. Hey, Allah hoore muɗum haali e Qur'an. O wi, "Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan?" Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan? O wi, mbele njobdi moƴƴere, mbele won ko yoɓirte so wona moƴƴere? Neɗɗo ko waɗo ko moƴƴi, mbele janngo lahara ala ko heɓata so wona moƴƴere? Moƴƴere toon heɓata. Allah ɗum haali. Allah wi, "Am hasiba alladhina jtarahu sayyi'ati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihat sawa'un mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun." Allahu akbar. Fittaandu ne funta, joɗɗa, calla ittude hay jakka, joɗɗa, caloɗa suurde banndiraaɓe ma, joɗɗa, caloɗa wallude mo poɗɗa wallude, eɓe jalta e ma, ɓerɗe maɓɓe ene taƴi, gite maɓɓe ene ngoya. Tawa aɗa waawi, kon banndiraaɓe, kon enɗam, kon enndu wooturu. Caloɗa wallude ɓe, njaha aɗa walla songurubaaji, ɗaccon hakke. Aɗa walla bandiiji, aɗa walla amooɓe. Kaalo innde ma kaari, est-ce que hono mum alaa, hono mum tawa haydara wonaani so wonaa jawdi Allah nde Allah hokkuma tan pour Allah ne ƴeewma. Allah, ayan Allah wi ko, "Wa nabluukum bi sharri wal khayri fitna." Allah ne jarriboro neɗɗo banngal bonande, omo jarriboro neɗɗo banngal moƴƴere. So hokkima jawdi, omo jarribo ma, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Omo ƴeewa ko mbaɗta ko, omo ƴeewa ko gollata ko. So tawi an jawdi ni a sikki ko ɓural Allah, ko an Allah hokkimama, ko an tan handi hen, goɗɗo handani hen, goɗɗo hokketake, kala mo wona an fof ko kuɗaɗo, kala mo wona an fof ko ala barke. Ala, ala, ala. Hay kuɗaɗo ne heɓa jawdi. Hay mo ala barke ne heɓa jawdi. Kono noon ko Allah ne jarribo ma en darma. Sa golliri moƴƴere, a waɗiri ɗum e laawol Allah. Aha, taari, taari ma wallahi. A ñamtini annabi Suleyman alayhi wa ala nabiyina salam. Hada min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsih. Wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Allah kay, o wi wonde ɗum ɗo, ndi ɗo jawdi, walla ndi ɗo, oɗo alhaali karamam Allah waɗani kam o, ɗum ɗo ko ɓural Allah, wona ɓural am min, wona haqqilantagal am, wona ƴoƴoram, wona doolam. Ala, ko ɓural Allah subhanahu wa ta'ala. Allah pour ha jarribuɗo kam, ndaara kam, mbele mbeɗa yetta mo ne, walla mi yeddan mo. Te Allah o, kala jettuɗo, yettani ko hoore muɗum. Sa yetti Allah, Allah ɗaydante. La in shakartum la azidannakum. Sa yiɗi ziyada, Allah fenata. Wallahi, inna Allaha la yukhlifu l-mi'ad. Jawdi ma ndi, hikka soy ko milliard jogiɗa. A nafki hen fi sabilillah, ƴewto hitande wonde. So tawi Allah junni balɗe ɗe, ma yi ko woni hen. So tawi ko sabu Allah dokkirɗa ɗe. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. A itti gotel, ko ashru jogiɗa. So tawi a itti moƴƴere wotere, mbuɗu wotu nokkuɗa sabu Allah, walla ko 1000 sabu Allah, hitande wonde, walla laakara saɗa yoɓe, 10000 dokkeɗa, ɗum joɓirteɗa. Kono wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. So tawi noon ko bonande wotere mbaɗɗa, bonande nde, ɗum tan e nunɗal Allah hono muɗum joɓirta. Ɗum noon, noon joɓirteɗa. Hay ɗum so tawi Allah yaafaki ma. E ñaagi Allah, yo Allah wurtu en ko moƴƴi. Yo Allah wurtu en ko moƴƴi. Yo Allah wurtu en ko moƴƴi. Ɗum noon, bandiraɓe, ganden enen ko keɓɗen ɗo ko chance maw. Wuurde aɗa foofa, aɗa selli. Kawra e ndu lewru barkindu, no foti yimɓe. Hitande ɓennude natti. Woɓɓe hen maayi tawa kañum ɓurnoma sellude. Woɓɓe hen maayi askidaji. Woɓɓe hen maayi ñabbuji. Woɓɓe hen maayi hay goto nana maayi. Woɓɓe hen majji. An noon aɗa selli, aɗa wuuri, aɗa e galle ma, aɗa selli, Allah nde suurma. Tinno ndu ɗo lewru, hebbin hen moƴƴereji. Hebbin hen moƴƴereji sabu Allah ma. Hebbin hen moƴƴereji sabu Allah ma. Allah mo gonɗinɗa e ɓernde ma o. Wallahi sa waɗanimo, wallahi a nimsata. Tinno, waɗanmo moƴƴere. Wawan hoore ma. Wawan hoore ma. Hokku moƴƴere, sa hokki, Allah kañum ne, o sowo ma. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudaifu lahu ad'afan kathira. O wi hol on ñalmowo Allah? Hollum firti nokko o miskineɓe Allah, nokko o maana moƴƴere sabu Allah. Allah kañum ne ko nokkuɗa ko, o sowo ma ɗum, yudaif, yudaif. Allah sowa cowanɗe, cowanɗe, o fi qira'at yudaif. Ay, tasjid ayni. O sowa ɗum fa heewa, fa heewa, fa heewa ka a joftoraki. Moƴƴere nde hokkuma e barke, barke muɗum gila aduna gaay. Jawdi ma ñande fof ana ɓeydo, moƴƴere ma ñande fof ana ɓeydo. Allah rontina ɗum kadi ɓesku ma. Jeeɗa holɓen, wa kana abuhuma salihan. Ba maɓɓe wonno ko moƴƴo, wonno ko moƴƴo. Allah renan jawdi ma. Ka moƴƴo, Allah suudate. Ka moƴƴo, Allah fewnante ɓesku ma. Ɗum noon, so tawi wayini, so tawi a moƴƴere ma nde, an a woni mbaɗowo ko moƴƴere, andu an ka sehil Allah. An e juuɗe Allah ko ni nguuri. Walillahi almathalul ala. Allah kay woni o wi, "Inna Allaha yuhibbul muhsinin." Allah ene yiɗi moƴƴinoɓe. Allah ene yiɗi ma, so tawi ka moƴƴo. Bandam. Foti ka debbo, foti ka gorko, foti ka suka, foti ka mawɗo. En tant que an ka moƴƴo, ka maɗowo moƴƴere sabu Allah. Allahu akbar. Wallahi andu wonko Allah muyanma, wona mon fo heɓata ɗum. Moƴƴere weeɓani de, kono sa waɗi, a andan Allah ɓurma moƴƴude. Ɗum noon tiiɗen, gonen yimɓe waɗoɓe ko moƴƴi kala alhaali. Wata yaw, wata yaw de. Hay sinno ko haala welka, hay sinno ko yeeso moosowo, bande ene suni, moosanamo ha o welto. Wallahi, nde moƴƴere ko sadaka wonande ma. Ala kam ko haali sa watti hen hunde, kaari nda taƴoroy ɗum ɗo. Kaari nda safroro ɗum ɗo. Kaari nda hoɗ oɗo galle. Taw ko sabu Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Est-ce que ma taarima? No foti yimɓe jogi, no foti yimɓe jogiiɓe milliard uji ma wa hokkude. Woɓɓe hen wallahi taw ko hefereɓe, leyɗele hefereɓe. Jomum maaya taw ala mo rontini so wona rawanu mum e galle. Wiya kañum ko rawanu muɗum ronta ɗum. An Allah dandima ɗum. Hokkima buɗɗiɗi a fecci a hokki bande. Hokkima buɗɗiɗi a hokki eletima. Ene yowri nder gonɗi muɗum wasa woyde batte mbuɗum ma ngu. Est-ce que ma? Non tinnen, wonen hokkoɓe sabu Allah. Heɓani de, kono sa hokki, a ñamtini annabi ma, a ñamtini moƴƴuɓe, a ñamtini jiyaɓe Allah. Jiyaɓe Allah hewɓe inde mum ene kaale. Kaaliraka goɗɗum de, kaaliraka ko hoɓɓe dokka ko moƴƴuɓe. Annen a yiɗi wonde, kala nde moƴƴo haala, aɗa welto hen. Aɗa señino hen, wonde a moƴƴuɓe. A moƴƴuɓe. Ay, an aɗa jeeya e maɓɓe sa tinnima. So tawi ko ɓe mbatta ko waɗ ɗum tan, force hoore ma. Kamɓe force hoore maɓɓe noon. So tawi a fooli hoore ma tan, tan ma Allah walle mbawa heɓde ko ɓe keɓi ko. Kono sa forsani hoore ma, wawa wadde. Wono wi, "Wa khalifi nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma mahadaka nusha fattahimi." Luundo fittandu ma, luundo seyɗane, selɓe. So tawi ɓe mbima ya waɗ ɗum ɗo, oppu ɗum, waɗa ko Allah wi ko. Ɗum noon ɓe mbi, e rettima inchallahu taala, en daro ɗo, haalde no e mon ɗo ko ɓinngel mon, bandiraguel mon Bocar Abal Qasim Kane. Eɗen mbiya lewru koorka ndu, yo Allah hokken barke muɗum, yo Allah hokken moƴƴere muɗum, yo Allah wattu en moƴƴuɓe, yo Allah wattu en hooroɓe. Sen kuuri kadi, yo Allah jaɓan en, yo Allah waɗa en kadi waɗoɓe hen ko moƴƴi, waɗa en yaafaɓe ndu lewru. Yo Allah hollu en kadi duuɓi kewɗi, tawa eɗen koora fi sabilillah, eɗen keɓa moƴƴereji mum. Yo Allah hawru en kadi Lailatul Qadri, enen e denndaangal juulɓe. Hay ɓe wona juulɓe ɓe, yo Allah hokku ɓe oɗo annora, hokka ɓe peewal annora l'islam, ɓe naata e l'islam. Ya rabbal alamin, e mbiya jewti men ndi, yo Allah waɗ jam, yo Allah ɓeydu moƴƴere, yo Allah addu kawral. Wonɓe kulol, yo Allah ittu kulol ngol. Wonɓe ɗomka, yo Allah ittu ɗomka ka. Wonɓe basal, yo Allah ittu basal ngal. Wonɓe ñaw, yo Allah ittu ñaw o. Allah adda moƴƴere, Allah adda kawral, Allah adda peewal, Allah fewna en enen fof. Gonen e la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen mbiya, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar." Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.